Assalamu alaikum. Kai fe share sha ya ki ta sauru. Kai wato happy. Kai da haɓai hoye ni mi ittuma lekki. Anana. Ɗuma faɗin. Kwara. Kwara? To anduɗa to kwara. Mi joɗe kai nayi waya an jeyri nin mi jawro fa. Mi durino bijere nden ɗo. Hollumo yan kwara. Haba. Mi joɗake a Jashe. Mi joɗake Ethiopia. Ƙwarai. To min Ethiopia ɗum a andi de garmi sarde nde mi ɓari nayi an. To goɗɗo wiyan to ɗo fa a wari Ethiopia. Ethiopia? Mi kammake Ethiopia garmi to ashe wai Ethiopia wiyata ɗum Nigeria. To ai non ɗum wiyete. Kai ɗum wodi bawo. Ayde jami ɗo hon. Wonje nagge ande ge ƴaggi ko dungu yalta ley andi kuli ɗi kuli temere. Na ɗon Umaru Abdurrahman hokkiya wonge nanganaye. Te o rokkiyen nanganaye ngen ɗon. Mi waɗinge nder nayi an. No nge nattiro e nder hoggo kawai heede kemmi sappo rimi wattugo. Sappo? Kanje hoore makke ingerimi subaka. Jamɗe ɗiɗi ɗum nyalawma nge ɗawtay. Alasara jamɗe nayi nge ɗawtay. Jamma ko gari weta nge ɗawti to kosan. Ɗum hulɓe wi'ata kappe. Doya. Kai wayo Allah na. Wallahi doya. Aya raɓiraɗam ko gatta kappe. Kappe? Yo raɓiraɗam ra kappe. Wallahi ja fanga sosai. Amma enen ɗo